Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jama'ali mon kala pullo to woni sohluwaɗo ma jama'ali ma wala bandiraɓe ndi hanki this no video mi fitti ɗo am tiktok ɗo ɓay tiktok toujours mine ya non wona min tan na yimɓe hewɓe waɗa ɓe keha plateforme o kamɓe tan gandi normaji maɓɓe hono waɗi surtout ayiwam téléphone ɗo ko hay santor men mi wawa windugo inde munde ha musique o yalta kamɓe waɗi kam ɗo soni ɗo waɗani kam soni jo mantini commercial waddi ko tablet to mbaɗanmi taw ko sonji men arteji men ɗi kono ayi this no video hanki mi fitti ɗo ɓe mbi o waɗani apt ko ɗum waɗi na goɗɗum so ndi miɗo fitta videoji sababu nde nde voilà ko jeeyide bandiraɓe fulɓe men wonɓe Italie ɓe jamareɓe jeeyi ɗo ko Ablaye Jamanka vraiment Jamanka kendejo kanko neldo yamin paquet mum no Paris donc mine yiya on affaire o waɗi disponible kala jiɗɗo yo wanna Jamanka o waɗi ni Jamanka o ko haal tan waɗi ɗon wona haalde tan ono gandi toujours ɗum sokluar wiyata haalde nde ino yombi ko baɗe ɗe saɗi donc mbaɗe golle mbaɗe na o Jamanka najo waɗi ni vraiment yimɓe Italie ko on jamareɓe te on beltanama.